Fulɓe TV, télévision nga ngonɗeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngonɗeten. Sayo men Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men. Fulɓe TV wari to men. Golle Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngonɗeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngonɗeten. Sayo men Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men. Fulɓe TV wari to men. Golle Fulɓe TV teddinoyi fina tawa men. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngonɗeten. Bisimilla ma. Eyi, on salminaama. Eyi, min ari ɗo, min ɓooyi ɗo noon no feewi, min tampi, sabu min ari, min jippi Casablanca. Ɓe renndini leyɗeele ɗe nayi, Espagne, Irlande, Italie e France. Minen fof ɓe joowi min e avion gooto. E kadi bagage uji amen araani. Min ari ɗo, min dari, min woni ɗo ko yahata lerji 2. Woni tampere. Kono ko honde tuma wayruɗa Banjul International Airport? Ka meeɗa ɗo arde? Ah, wayrumi Gambia aéroport ɗo ko 1990. 1990. Wona hannde. Ɗum wona hannde. Ɗum jooni ɓattike duuɓi 20 e ko jowi fayde dal. Wayrumi Banjul aéroport. Jooni kono yiruɗa ɗo changement waɗi seeɗa ka? Eyi, changement waɗi no feewi, moƴƴi. Et puis kadi laamu ngu golli. E no weltini no feewi nde min jippine kadi min yii nokku o no henɗi. Et puis no kadi no darna no feewi. Ɗum kay waɗi développement moƴƴo, waɗi développement moƴƴo. Bisimilla ma, yiwata min ɗuɗɗin haala, ɓa on neeɓi daraɗe, bagage mon arani. Kono to tañƴina janngo haray valise ji mon. Ah, min sikku si Allah jaɓi, janngo tawa valise uji ɗi yottike. Kono noon ɓeɗi foti waɗde amélioré fii affaire ɗum ɗo. Sabi Air Morocco. Voilà, Air Maroc. Morocco always ko ni. Air Maroc ɓeɗi foti moƴƴintinde golle maɓɓe ɗen. Eyi. Jarama. On jarama, onon ni kadi on jarama, Fulɓe TV. On weltanama no feewi. Oɗon dari golle, oɗon golla no feewi. Oɗo wiyete ko Badiatou Samassa. Minen janngidi gila ko min sukaaɓe. Minen immodi kadi ga Gambi ga, mi yehi août gila 1978, 1978. Kadi ko minen mawnidi. Voilà, jooni o ari ɗo, kanko e joom Jaɓɓagol. Ari ɗo jaɓɓagol kam. O jaaraama no feewi. Eyi. Ko ɗum ɓeydata ɗon ko sarankulleejo, kono anndi tan ko minen jeeyi ɓa. Sarankulle ñani, awa, ŋa kuñini siri. Aw hama mi siri gelli, awa sino tammi ɗo bakka. Yo, nga daga France. Yo, ndala mi wari nongani. O hama mi siri. O yan koro dome, nan kara dome. Awa, an kapalle mañani siri. Ko seri amu siri, siri, bete, bete. Eyi. Awa, jarama. Jarama, aw bisimilla ma nani. Kadiatou, on jarama no feewi Fulɓe TV. Oɗon weltana buy buy, et puis kadi golle moɗon ɗe no yooɗi. Et puis kadi oɗon jogii softende ɗum, oɗon jogii courage gollugol, argol, hollugol aduna on, yimɓe ɓe waawa holleede kadi ɓe yiya, ɓe waawa haalude problème aji maɓɓe. On jaaraama no feewi. Jaaraama. Ko woni Samba Gilaajo Mbaalo haa France. So nani toujours mi wowlay fii makko Fulɓe TV, hannde noon o yii mo. Kono jokke men tan, yeru ko woni vacances ɗo kon, haray en ɓeydi, on ɓeydi mo yiide ka télé. On jaaraama ko jokkuɗon men kon. Haray miɗo yetta Mbaalo mo annduɗaa kam, Ablaye Mbaalo, menen wondi ka airport ɗo, e driver jooɗiiɗo no habbi men on. Affaire yiɗi wela fii. Kono ko noon tan, min anniyanooki neeɓirde ɗo ni. Kono Air Maroc, golle maɓɓe geɗe no manki seeɗa. Eeyi, jaaraama ko jokkuɗon men ken. Golle.